droits de l'homme et des peuples. Foddeji hakkeji aade e leƴƴi ɗi. Ɗen pelle hande ɗe darima eɗe mawni no feewi, sabu mabɓe gandanɗa hoore maɗa yidde yoltude hakkeji aade e windere nde. Gilay hakkeji aade keeriɗo haa e akke aade e nder rannogo hono leñol ngol woni ngol walla leydi ndi woni ndi walla dental ngal jiyangal. Pelle kawtal windere nde waɗi saldu muɗum rendi hakkeji aade ina yewta ko fayi ɗum, ina reeni ko wayi ɗum. Calɗi kewɗi jalti hen. Réseau des droits de l'homme gasi waɗi hen réseau africain des droits de l'homme. Sénégal en jogi Amnesty International, en jogi Forum Civil, en jogi goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi. Gooto hen fedde kala wi kañum ko renata ari darini ko rende hakke aade. Ndeke noon aade ko goo en jogi fodde rende ɗemgal muɗum e wallede ɗemgal muɗum reena hisa. En jogi fodde saktude kabaruji e humpitede. En jogi fodde dañde cellal muɗum reene hisne. En jogi fodde muɗum kañum terɗe muɗum e ngalu muɗum reene. En jogi fodde jangude e neheede. En jogi fodde hoɗorde. En jogi fodde ñamde e yarde. En jogi fodde yaade ɗo foti ɗo yaade ɗo eɗe yiɗi yaade ɗo tawa toñani hay gooto. En jogi fodde ganduɗa hoore maɗa jeytare hoore muɗum e wellitare wawde yaade hol fanno. Foddeji ɗi ne keewi. E nder ɗin foddeji ha jibini foddeji rewɓe. Foddeji ɗi kaɗani jibini foddeji sukaɓe, hakkeje foddeji sukaɓe. Ndege noon ɗum ɗon saabi ha gandan hoorema fedde ɗe ganduɗa ina reeni foddeji aadeji beele wattane ni yaɓɓude foddeji aade sabu ɓe goto fof ne jogi fodde rende diine muɗum e pinal muɗum. E nder rende diine e pinal noon foddeji aade kañum felɓodiri e nokkuji kewɗi e leyɗele kewɗe e fannuji kewɗi. Ɗin foddeji aadeji ngoni e nder ɗum gandanɗa hoore maɗa fodde rende diine maɗa sabu aɗa ara leydi ɓe mbiya o diine rewetake ɗo. Minen de komin leydi julɓe. Leydi amen ndi kala mo wona julɗo so ari ɗo fawte koye sarɗiji julɓe. Minen de leydi amen ala diine. Sa ari ɗo a murnima hoorema mbiɗa ka julɗo min pirtat kala ka haka laaɓa ko leydi. Saɗa junni waare min pembat waara ka laaɓa cer sabu minen min ganda ɗum ɗon. Minen nokkuji amen rewɓe amen murnota ko gila dow ha less hamin cali ɗum. Ndeke noon beele ɗum ɗon felɓodirani e foddeji aadeji. Minen aada amen ko rende diine amen o hamin dokki hen haqqe amen o hamin poti renanede ɗum. Gondi atto wiya on hakke mon renetake ɗo. Won hen foddeji munen mbi kañumen de ko rewɓe munen ngala ɗo katti koɗo keɓi fof ɗon desata ha limoro munen ɗo haaɗi. E droit de l'homme ari wima ala foddeji ɗi mbayani hono noon. Walla wona leyɗele mbima wona hono noon. So tawi joni noon cukoyel dewel ngel gandanɗa yettaki duuɓi 13 walla duuɓi 16 rokkama dewgal, foddeji aade wiye ko cukalel foti ko salanede. Ɓeye mbiya diine amen en rokki min hen fodde. Ɓeye mbiya aada amen en rokki hen fodde. Fodde aadeji kañumen dowrade l'homme wiya kañum ɗum wona fodde koko foti firtede. Beele pelɓodire ɗon kadi dosɗe ɗe kadi gardaɗe. Ndeke pelɓodire ɗe ene keewi. Gorko e gorko ndesodira, debbo e debbo ndesodira beele ɗum ene anni e wone nokkuji. Ɗen leyɗele mbi ngala hen, ɗin leƴƴi ngi ngala hen, ɓen yimɓe mbi ngala hen. Droit de l'homme wima ko ma wona e ɗin leydi walla e ɗin leƴƴi. Ara wiya ene wawno ɗumen sabu pinal yonta ko ɗon yaari. Beele ɗon ne kadi droit de l'homme hono foddeji aade yaɓɓani foddeji yimɓeɓe e nder pina munen e nder diine munen. Goto kala yo wellito wayano wayni yiɗi waade ni beele on saaha e nder leñol ngol woni ngol walla rendo ngo woni ngo on rendo ene jaɓi ɗum. So rendo ngo jaɓani ɓaade ko fodde muɗum on dokkima fodde tan yo won hen ala beele o wonani e tongde e nder foddeji heddiɓe he.
ndeke hakkude pelle droit de l'homme foddeji aadeji ina yaɓɓa foddeji yimɓe kono kadi foddeji aade ina moƴƴi kadi reene kono noon kadi tuhnade e pinal goto kala wona noon kadi tubakoɓe mbiyata lelni kadi foddeji droit de l'homme tan aadeji yo leƴƴi fof ngabbito hen sabu leñol ngol andade deppete gorko di yagal wawa abbade hen leñol ngol gandanɗa andi ko sunningol sukaɓe rewɓe sa wi ɗum yo sunningol sukaɓe rewɓe woppe wawa abbade hen famata ko kalta ko sa wi leñol ngol gandanɗa hoore maɗa rewɓe yo ɓooro mbaɗa comcimunen no bellira mbaɗon comcon koykon koybu ton koye goppe cayale ne mbeeya ɗey leƴƴi mbi kañumen ganda ɗum mbaɗani wiye rewɓe ko uddaɓe ko haɗaɓe foddeji mumen beele foddeji pelle donde hakkeji aade pota yurnitade gueɗe munen ɗe beele ko ha koɓe kalata ko wawa yaadude e rendoga ɓe kaldata ngo rendo kala en jogui ko reeni rendo kala en jogui ko hisnata rendo kala en jogui no wuurdi so tawi goto foof rokkama haqqe rende ɗemgal muɗum e rende pinal muɗum e rende e humpitede yo kaw goto kala ne yoltane hajjo muɗum ha timma kono noon wona ɓe ngol leñol ene fawe dow ngol leñol ene yaɓɓa ngol leñol sabu so droit l'homme eggoyi pine muɗum tubakoje addi fawuɓe dow ɓaleede e on saaha noon so tawi wi gandanɗa hoore maɗa ina reena foddeji aade e on saaha taw ɓeɗon ɓaleɓe walla ngon rendo ngo waɗa e dow mum ko anda ɗum ɗon foddeji aade kadi nani yaɓɓe beele jin wiide ko droit de l'homme ene yaɓɓa foddeji aadeji e nder ko wi ene reena foddeji aade ko eyyi mi wi noon ala noon ndenne de kamɓene eɓe ngari wallide yimɓeɓe saabu eɓe ballita yimɓeɓe ɓuuri wawde janggude wawde rende pune munen e wawde reede rende munen e hakkeji munen mbasa yollede fittata noon felɓodiral ngal ne woodi ina haani yiileɓe foti darede beele ɗum rewa rewde laawol